Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotadu Ibrahima kan katante leñul. On jarama. Bandiraɓe sehlaɓe jam hire moɗon min calmini on min juurima on min ñaguima on duwaw to mbawɗon wonde kala min neldi on duwaw to mbawɗon wonde e nder jokli windere nde kala ko goomu Caali Jakka arti yewtidde e moɗon yewtere nde wowi wadde kala aset kala ko minen duttiti yewtidde e bandiraɓe fulɓe ɗo goni e nder windere nde caggal salminde e juurade hono goomuji meɗen walla goomu meɗen Caali Jakka ɓe gowɗen salminde e kala saaha Ismaila Samba Nadiel Mbodj e joom suudu mum Huley Thiam ɓe joɗini en koto Luwava Samba Siley Ndiaye e joom suudu mum Hulimata Dem min calmino min juurimon min mbiyon bisimilla mon e less Caali meɗen Jakka Maymuna Tamboura e Penda Sambali min mbi bisimilla mon so tawi hay jeehi elbef joɗini ɓen toon ko Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV e Colonel Sall min mbi on bisimilla moɗon e yewtere men less Caali meɗen Jakka so tawi en jeehi Paris joɗini en toon ko goomu meɗen ngu Pullo Camara ardi min calmini on min juurima on min mbi on bisimilla mon min calminiɗo katante leñol kan gorko mo Agnam Yeriyaɓe gonɗo Paris en jejjitani Cillelli e Rakiba e kono so tawi en jooɗima e less Caali meɗen Jakka hono mawɗo men kufɗon ɗo en golle men on woni Ismaila Sarr mo ɓokki sarankoɓe gonɗo to Saint-Louis bandiraɓe sehlaɓe hande toɓɓere meɗen ko ni wayi eɗen jogui ɗo henno hoɓɓe arɓe ɗo haade men lowde lowdi ndi kalen ɓen ɗon maɓe jooɗo e less Caali meɗen Jakka ko ɓeɗo musidɓe ɓe gari noon koye nulal consul Sénégal gonɗo ɗo e Luwavre Ousmane Ba e Tala Dupont koɓe arɓe ɗo hande e nelal consul Sénégal nde wonno toɓɓere nde jogotoɗen lowde hande nde kamɓene eɓe jogui hen koɓe poti haalde walla consul o jogui ko foti haalde ndeli eɗen gondi ɗo e musidɗo men goto ene wiye Yagouba Ndiaye jeeyaɗo to haada bere gonɗo ɗo e Luwavre ko soninke nde wonno won noddoɓe ɗo tawa ko soninkoɓe min mbimo kankone hande o ara o tawtore yewtere nde bandiraɓe sehlaɓe lowdi yewtere men hande ko ni en jii e jonte ɓennuɗe ɗe won wabawu garnoɗo nokku meɗen Sénégal toɓɓere meɗen adande mbiɗen hande ko goto foof yo addu yiyande mum e miijo mum ko jolno toon ko beele oɗo wabaw o ari tan koye nokku biyeteɗo Dakaru walla wabaw o ari koye nder leydi Sénégal foof eɗen nana ɓe ene mbiya tan ko Dakar Dakar eɗen nana kadi ɓe ene mbiya ko Sénégal foof ndeka noon goto fof yo addu hen yiyande muɗum ko rewi hen ko en jii balle kewɗe ballama gila e télévision ngaji ha e seremɓe ha e wonɓe diaspora goto foof waɗi hen ballal mum bandiraɓe sehlaɓe gadde ɗo kadi yiyande moon ɗiɗo kalisaji baɗaɗi hol yiyande mon hen oɗi poti rewde haɗi jetto ɗum foti yettade ɗo
tawa koye nunɗal ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ko ɗum ɗon wonata hande yewtere meɗen e so tawi en mbaɗi yewtere nde hande heeɓi seɓɓet ma en ƴeew ceerno men ceerno Ismaila Sarr kala nodduɗo addi miijo mum to woni to o tonga so tawi en keddorama seeɗa o waɗanen synthèse wasata ko yuɓɓi yimɓeɓe jowi e ko haala e nder yewtere nde ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe haade men natande golle meɗen eɗen bismo Ousmane Ba woɗo wima bisimilla ma e less Caali Jakka Yaguba Ndiaye woɗo wima bisimilla ma e less Caali meɗen Jakka bandiraɓe sehilaɓe eɗen joddi ɗo en to banggue men nano Ousmane Ba ga banggue men ñaamo jodiɗen koye Yaguba Ndiaye e Ousmane Ba ene jeeya eɓe consulat o Neli omo wondi e Tala Dupont ma en noddu Tala Dupont so Allah jaaɓi so tawi en natininde yewtere nde ko wayno namde e ho ene gueɗe mbaɗe noon ma wood o jaabuno en ɗum noon Ousmane Ba bisimilla ma calmina rendo fulɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min calmina on min juuro on min calmina bandiraɓe fulɓe foof min calmina kala ɗo Sénégal naajo woni kala ɗo Afrique naajo woni na heeɗo oɗo émission meɗen taade fulɓe kam nana partout en Afrique amin calmina on amin juuro on amin ñaago on duwaw hande noon kadi addi min ɗo tan ko no ceerno Abou wini ko probléme garɗo Sénégal hande o tan ɗum addi min ɗo en hande e kono noon haade min fuɗɗade kala ko wawi hen haalede taw amin kesɗitana kadi calminago o amin ñaago on duwaw kadi no moƴƴi e minenne kadi banggue amen amin nande on duwaw bisimilla machallah bisimilla monsieur Yaguba Ndiaye ceerno Yaguba Ndiaye so tawi aɗa wawi salminde bandiraɓe so tawi koye pulaar so tawi koye ɗemgal ma nde wonno émission ne daare foof bon bisimillah rahmani rahim Haalpulaar o laaɓanno feewi kono bon mi salmini moon min juuro moon fof ɗo gonɗen fof so dow walla Afrique walla le monde entier puis bon mi ari ɗo tan pour enregistrer comment dire enregistrement ka sehlam et puis pour commencer et puis deuxièmement tout ce qui concerne l'Afrique ça me concerne pour commencer et puis deuxièmement bon ça haadma ma wiide mballe kam an hoorema darato ça darimi yimɓe ngara ɓe mballuma bon histoire c'est ça bon maremo hakkude hen et puis mo donga hafiɗomen ori heeri lenki kenna pour Abou Kantan wabite e ori yeɗi ha en nanti omoriti sangue ori yan nanti yoleke ɓe en Afrique soro tunu ko nan Dakar mais Dakar ban fe fili anya Sénégal mu manya anya Afrique so aketa ori pour on ankara khilfatene o daga me famul mo hobe hado gana fumbe bagandi o gartu nan daga tanga no be khalsi o na bore ke bagandi mo khotode ko ga den ga kinyani ku bene inonde ga kinyani mo hobe jemdo xel kam wona kat me famul ken serbe gana angana mesike mo ga trinkan Allah yo xili bo Abou Kantan o representant ngara ngana khilban o dala me famu andagira la inshallah bandiraɓe sehilaɓe caggal nde goto fof waɗi présenté salmini bandiraɓe fulɓe haade men natande toɓɓere meɗen amin mbima Ousmane Ba e nelal consul Sénégal aɗa wawi yettinde ɗum bandiraɓe ɓe haade yimɓe men haade men natande toɓɓere nde nde wonno sen natini toɓɓere nde ma hankkadi ne téléphone ngaji naat joni ɓaari ko on nelaɓe aɗa wawi yettinde nelal ngal fulɓe consulat jogorno ko arde kono haadi mo arde ɗum kam konngol ñaga woni bisimilla ma ceerno Ousmane eyyi no mbiɗa adi ko noon min mi liggaki consulat laamu Sénégal yoɓani mine kadi ɗo banggue consulat ɗo kono Allah no waɗi amin jokkodiri amin jandira te kadi wonko min natani ɗo henne
consulat o nde hafere nde fuɗɗi nde o noddam ha garmi o wi kam mbiɗa jogui kayit nan ɗo ari joni ne immi ministére Dakar o wi kam koɓe waɗɓe toon bureau ngo kamɓe mbaɗata kamɓe ndendinta kala ko nelda ene wallite yimɓe ɓe ganduɗa ndiyam ɗam ne tampini ɗumen e nder Sénégal foof haɗani tan Dakar koye nder Sénégal foof eyyi jonde ɗum wonde noon o wiya Amérique Allemagne Angleterre partout yimɓe nan ndendina hay nder Sénégal won immitiɓe ne ballita ɗum ma andu ko sernaɓe walla ko banggue catholique eɓe kamɓe fof aɓene ndendina ene naweɗe e on bureau beele yimɓe ne daña no ballire par ce que yimɓe woni hen tampuɓe no feewi eyyi kanko noon nde affaire nde are makko o ƴetti kayitaji ɗi o noddimin minen par ce que minen andi ɗo henne o totti min o totti kadi président uji association ji nan ɗo henne ma ene wona rewɓe ene wona worɓe o tottiɓe kayitaji ɗi o wiɓe ko ɗum nde immiri en ko Sénégal compte bancaire nani koko uddita exprès pour affaire inondation ji ɗi affaire ndiyam ɗam eyyi joni so tawi a yiiɗi rokkude aɗa wawi ƴettude numéro compte o jaaha directement mbaɗa virement ma faye toon so tawi kadi ka jiɗɗo wadde ballal tan taari won ballal dendintegal ballal ngal fo rendine nawe wiye ɗum ɗo ko la havrenaɓe mbaɗi eyyi nde fuɗɗi ɗum nde noon nde wonno consulat o Elbeuf ko hen jeeya Rouen en foof ko hen jeeya ɓenne kadi noddi mum mbimo minen won komin dendini kono ɓen nde wonno mbaɗirno o yino en mbaɗirni no feewi te ɗo hen o wi ko quartier foof leegal foof nana fuɗɗo rendinde o wiɓe joni gare mbaɗen dani mbaɗen organisé ko wayno manifestation yel Tokosel sen mbaɗi organisé manifestation yel Tokosel jamanu fo renda so jamanu o rendi kala ko daña ɗon wadde ko foti yaade ko yaha nawe eyyi on manifestation noon woni manifestation mbatten organisé samedi paaɗo salle des fêtes ko Crioville fuɗɗoto ko 18h eyyi foti gasoyde ko minuit manifestation noon natirte ko 5 € ene ñamire kadi 5 €. eyyi joni manam kala ko defa ɗon kala ko yoɓa ɗon walla kala ko yara walla kala ko ñama ɗon kala mbuɗu mbaɗaɓe hen on mbuɗu ruttototan directement koye balle ɗe eyyi ɗum noon firti ko rewɓe min mi tawama réunion rewɓe no gimmi ko Crioville no gimmi Boîte Belleville no gimmi Mar Rouge Montgaillard no gimmi Belleville gari kawri toon ko rewɓe mbaɗi réunion mbadde makko réunion kalde makko mbi minen jogui ndefu ko yahata hen ko fof ko minen mbaɗata voilà ko yeyete ɗon ko fof ko minen mbaɗata joni onon soɗon gandi yimɓe wawiɓe nangan ɗon damal ngal walla wawi wallude on ha affaire nde daro no foti darrade ni eyyi machallah oɗon mbawi noddude ɓen yimɓe ɗum woni noon o noddimo haalnimi ɗum ɗum e min de kala ɗo bandiraɓe darina ƴeewa wadde dental pour walluɓe bandiraɓe woɗɓe eyyi hay somi ala hay battani min kam mami ar mi daro mi waɗa hen doolam ɗe eyyi ɗum noon woni hande kanko nde wonno ko noddunoɗo réunion kanko ne Elbeuf omo foti yaade toon yewtidde bandiraɓe pour affaire programme o ɗo o wi kam taade an aɗa haala ɗemgal ngal sa yeehi kalanaɓe ɗum ɗon wiyaɓe kam en noddi jamanu o foof kala bawɗo arde ara ƴetta ticket yel muɗum hay so jooɗaki ƴetta ticket yel muɗum kam anda ticket yel muɗum ko yoɓi ɗon ko ɗum fayi koye balle so tawi wawa ardene kadi so welama nela consulat keeso ɗon toon ha joni ko le 30 septembre nduɗo 30 lewru ndu keeso foti uddede Sénégal laamu ngu wi ko keeso so 30 o yoni kala ɗo balle mbano wonde yo arrêté han kadi voilà donc noon min ko ɗum wonno koyeɗam hande noddude bandiraɓe ɓe tan wiide ɗumen taade eɗen jogui ko muusi en seeɗa te goto fof nan waɗa hen junggo mum enenne kadi ene moƴƴi goto fof darro no wawi darrade taade taƴanaka appu wiyana kaari ko ɗum ɗo mbatta walla kaari ko ɗum ɗo mbatta goto fof yo ƴeew ko wawi waɗa minen noon manifestation min ƴeewi min gandi ko somin mbaɗi won prix ji ɗi min mbaɗata seera yon min mbaɗa 5 € tan garɗo 5 € foof naata so naati ma yimɓe jiidir hen ma jewtir hen ma jokku en ɗam kadi ma balle jalto hen kadi taade goto fof yilto ko wallude bandiraɓe mum kadi e yiilade baraji kadi fof nan hen voilà ko ɗum noon wonno koyeɗe hande machallah a jarama Seydi Ba mi sikku bandiraɓe sehilaɓe on keeɓima bon erago ngo weddingo erago ngo gandanɗa hoorema kadi koye yamirore consulat koye ɗemgal mum hande o nooti ɗo henna oto musidɗo noddi wala bisimilla ma inde ma jafoɗa Ismaila bisimilla ma pullo ene mbaɗɗon machallah alhamdulillah mawɗum alhamdulillah wona a faami toɓɓere nde aha mi faami lowdi ndi kadi a nani nelal consulat men aha mi nani nelal gardiɗo en ɗo mo Sénégal joɗɗinɗo o bisimilla ma bisimilla
jinmi wiide tan ko pusameje ɗe kiiri wadde Sénégal. Sénégal noon wona Dakar tan. wona nde ɗo hitaade tan pusam ɓuri woodi no waɗe Sénégal quoi. hikka noon wonno pusam ɗam memi jooɗomo Sénégal laamorgo wuro laamorgo ngo. Sénégal fof aduna o fof tini ɗum. so tawi tan min nawti to baŋnge fuuta to. fuuta ɓooyi fuutde. kono ɗum meeɗaani naneede e radio ji he. ɗum meeɗaani tineede e téléji he. min ene muusimi seeɗa tan. ene wayno fuutankooɓe walla diwanuuji goɗɗi gonɗe e ndeer Sénégal ɗi. ɗi mbayi kono ɗi njeyaaka e Sénégal ni laamu Sénégal jaggaani ɗi koye Sénégal ɗi njeeya. min kaalami tan ko haala yiidam quoi. ko noon émission wiya hannde ko yiide goto fof addu yiyande mum e miijo mum. hikka noon. taade Dakar fusiino fusiri ni. ɗum tagi eeraango ngo mawni haa ɗon tan waawi haadde. kono haa jooni dey. no Dakar fusiri ni. yoɓe nganndu fuuta e rewaaji keddiiɗi ɗi ko noon pusiri. sen ƴettii kadi won goɗɗum kadi ko mi jiini heen. ɓe puɗɗiima hokkude saabuuji maaro. ɓe puɗɗiima hokkude nebameeje. ɓe puɗɗiima hokkude eau de javel aji. ɓe mbaɗii looje yimɓe école aji. kono ɗum ɗon fof nana fuuta. kono est ce que ɗiɗon maaroji ɗi jettiima fuuta. est ce que ɗiɗon camion ŋaaji jawooji ene naata e leeɗe Dakar ene kokka jooɗi ɓe école aji ɓe. est ce que ɗin camion ŋaaji njehii diwaanuuji keddiiɗi ɗi e ndeer Sénégal. mi yiyaani hollira. haade mi yiyaani ɗum hollira. mi nanaani ɗum haala. pour min mataw ɓe daranii tan ko Sénégal ɓe daranii tan ko Dakar. ɓe daranii tan ko futiraaɓe Dakar ɓe. haali ko noon noon. mataw cikkanmi min ko fuutankooɓe kiisaaka koye Sénégal njeya. eeyi ɗum ko oɗon baŋnge. to baŋnge ko renndinaa ko noon hol miijo ma heen. renndinaa ko. no ɓe mbiiri. ɓe mbii compte nana uddita. eeyi. compte gudditaa ɗo ko dañaa fof ko heen faara. haal pulaariyanke men gooto. yo Allah yurmoo yaafoo ko mo wiyee Tijani an. wii ko annii fasde. ko annii welde. so fasi uurat. koye maaro heɓaaka ko. mi sikku million ŋaaji ɗi nawetaake toon. taade ton maaro ronkaama yo nawe fuuta. mi sikkaani kam so milliard nde nawe fuuta. ɗum noon mataw ko noon tan Allah hoddiri. haade enen ken yejjitaaɓe fuuta. mi waɗaani heedadam. kono min so mi woodi ko ndenndinmi. waaɓen am so woodi ko ndenndini. mi sikkuran min paari ɓor fuuta amen to. min de mboɗo anndi komi Dakar naajo. ko Dakar jibinaari. ko Dakar mo woomi. kono mboɗo gonɗini wuro baabam. mboɗo gonɗini iwdam ndi to ngummimi ɗo. eeyi ɗum tagi noon min so mi renndini wuunde. paaɗum tan ko fuuta. eeyi wonko ndenndinone kadi. neldo min nelda tan ko fuuta. bisimilla wona saraade noon walla goɗɗum. bon jooni jaafoɗaa. eeyi. so tawii aan miijo ma so tawii oɗon nelda fuuta holno ɗum yarata. minen somin nelda fuuta. e holno ɗum ɗo mum no jogi ɗon holno yarata. minen noon min waɗiri. eeyi holɗo ndewno toon haa yetto fuuta. so tawii ko min kaalanmi koye pelle ɗi min jogii walla pelle ɗi min ndenndinde. minen min mbaɗii recensé wuro amen. boniraaɓe toon ɓe. ko moni fof ko foti heɓde min
tiimi min tutti min neldi minen ko noon min mbaɗɗiri d'accord bisimillah a jarama mi sahaaji gonɗe saraaji e men ndi aussi ɓe ngala ɗanniyankoɓe forɓe ɓe ɓen aussi wonko min jiɗi ɗumen par ce que koye diwan he jeeya bisimillah eyi assalamu aleykum waaleykum salam miijo ma waɗi fayide yiyande ma waɗi fayide hawnaki chroniqueur men ma waɗ ɗum noté bon caggal émission wa ma wonko haali hen bisimillah Allah jarama a jarama seydi honaji mi artoya bisimillah ma a jarama merci on jarama bandiraɓe sehlaɓe oɗo addi yiyande mum yiyande makko o wi ko ene wayno so tawi ko Sénégal foof woni ko bonira ya taw kamɓe fof eɓe jiiye hen ko ɗum woni yiyande makko bisimilla waaleykum salamtullah ustu télé maɗe seeɗa jafoɗa ustu télé maɗe ko mawɗum ni bisimilla hoto pullo noddi ha ceerno Amady Guet no parina mbaɗi eɓe celli machallah alhamdulillah eyyi ko min heeɗimi yewta ndere aha minen wonko min jii hen bisimilla haali yiyande ma gari minen pomnen famande boñi o yiiɗo boña e otoji joolimo ɗon oto ciment joolimo ɗon minen min donkiɓe jalto wuuro ngo saka ɗannade ha beyi jaɓe goɗi min donkiɓe gaslide taw ɓe jaɓe goɗi min tacci beyi goɗi kono haalata meeɗa haalere gonga to jawara ɗo yeeya isodiri ɗon terrasse ɗum kono liɓuɗum waɗi ko ndiyam ko ndiyam wallahi meeɗani haalere min anani ko gonga hawre kono ronkama hay no yimɓe ɗum ene woodi ɗanɗo mbawa yaduno ngo haalaka hay maaɗi guppitimo ɗon ene woodi ɗum mboɗo seedi ɗum min hoorema eyi kono noon ko haala ko wonno ko gonga o lamorko meɗen gora waɗa ko gon tan ɓe jini oɗo joni waɗa probléme ko waɗa probléme tuusi kono noon ko foti tuusi daratino ko tuusi fuuta no yimɓe foti aha ngati fuuta ko fuuta dara ko enen fof koye leydi hen gonɗi heɗen enen fof ken Sénégal naaɓe sa yi pomuji ɗiɗo ne gona yimɓe donka hay o jalto wiya wawa yadane ndiyam no woodi a jooɗima ɓiyema boni ene koye lepto jeeya wallahi koye lepto jeeya en foti haale enen kala gonɗo fuuta kala gonɗo daa sectere jibina ko fuuta bamumen dañmo e tan coɗi galeji haalji men goɗɗon wallahi bamumen dañanmo e ɓeɗen don gayde ɓe nayyi wallahi ɗum minen nena kala ko heɓi fuuta fof ene foti haala mum haala so ballal ngal waɗi e ngal foti yettata ha fuuta joni hol miijo ma hen an joni ballal ngal holno ngal foti yettorade Fouta miijo ma tan an ballal ngal hay so yimɓe ɓe ngala ballal komo ɗum so fewnere kam yimɓe daña jaal so pom fewnam joni yimɓe mbaɗaɗan fendaɓe to waɗi hata wiyaɓe e ɗum koye ballal he jeeya ballal jeeya ay pom koye wawi tay so babatam koye wawi fewnani pom ko wallahi so fewni pom ko ma yimɓe daña ɓenni ɗum ne laaɓi pom bonndi o feewani sa ɓenni to pom diɓoyi o sa ɓenni ɗon a yiya ɓenni bakkil pom gonɗede ga bo feewani ɓenndata sa ɓenni ɗon sa lutma foti bakkile boñƴa mbeɗa ɗoraya ɗum aɗum Allah foti seeɗi ɗum anndi eyi noon minen kala kone waɗa e bella heen min jiɗinayo mbiɗo balle o ndiyam tan bonno ko yimɓe mbaffere pewnuɓe ɓena eyi mi hoɗum jimi e yanna polo waɗen a jarama Seydi Guet vraiment yiyande ma waɗi fayida Seydi Guet yiyande ma waɗi fayida wonde wona hikka tan ɗum ɓami bonnude bon wonno noon hikka kadi ɗo laamorgo ɗo bisimilla allo o kire jaam jam yire moɗon jaam tan tabarikallah mbaɗɗon tampere koto pullo noddi ko Chérif Ndianor ceerno Chérif Ndianor bisimilla eyi ko yinnode tan naatde
yewtere nde seeɗa. Bismillah ma. Eeyi ko adi fof amin belti ko mbatton ko. Machallah, alhamdulillah. Eeyi min calmini aussi leñol ngol min calmini banndiraaɓe fof. Bismillah, bismillah. Eeyi so tawii en ngare yewtere hannde nde. Won ko musidɓe ɗiɗo adiiɓe haalde ɓe kaali. Eeyi mboɗo yinno addude heen yiyandam minnen. Eeyi e leernande ɓe aussi won geɗe. Eeyi par ce que min ko jooni ngummimi Sénégal. Inondation nde waɗi nde ko toon tawimi. Eeyi mboɗo seetti mboɗo waawi seettanaade ɓe no aussi ko waɗa heen nani par ce que inondation c' est vrai no yimɓe kaaldi ni inondation wonaa tan Dakar tan. Eeyi pusam ɗam waɗi e diwanuuji ɗi fof. Min mi heɓi mboɗo waawi seettaade ministre de l' agriculture woni Benoît Sambou. Eeyi nde pusam ɗam waɗi diwan waalo meɗon ngo anani o waɗi ɗon tourni o noddi kam ni omo toon. Eeyi caggal ɗum ne kadi o waɗi kam recevoir min jewtidi heen. Eeyi ɓe mbaɗi ɗon balle maɓɓe ɓe neldi toon ne kadi anani foronno neldede fof ɓe neldi toon. Eeyi won ministre uji goɗɗini kadi ko wayno Aboulo en. ɓenne kadi ƴetti délégation e yimɓe heewɓe ɓe ƴetti délégation ngaji ɓe ƴetti balle ɗe ngannduɗaa baɗanooɗe Dakar ɓe nawi diwan meɗen o ɓe nawi diwan Matam en Wourossogui partout kala to kusam wannooɓe nawi to. Machallah. Eeyi ɗum ko huunde nde ngannduɗaa nde baawɗe settaade. Gese ɗum ne walla. Eeyi fondation madame Faye aussi madame Sall woni joom suudu président o. Fondation aussi waɗii ɗon karawan nawi ɗon kaalis nawi ɗon ñaamdu nawi ɗon aussi comci. Eeyi ɗum ko huunde nde ngannduɗaa ko toon tawimi arani yaawiɓe ko yeesom arani mboɗo waawi settaade ɗum ko huunde nde ngannduɗaa nde woodi. Machallah. Eeyi heddotoo noon arandi tan Dakar no ɓe mbiri ni fuuta wonaa gooto peut être que jaayindeeli ɗi no ɓe kaalirta ko waɗa e Dakar ko ɓe kaalirtaa noon eeyi diwanuuji meɗen ɗi. Kono yo yimɓe nganndu tan hannde o ko laamu kesu woni ɗon. Eeyi nguuɗo laamu anani ko ɓennunoo ko wonaa noon ɓe nganndiri liggata. Laamu nganndaa daraniingo diwanuuji ɗi fof. Eeyi c' est vrai ken fuurankooɓe. Eeyi pooɗontoɗen ko nokku meɗen yo yen maɗani. Eeyi kono ngannden kadi ko Sénégal fof ɓe daranii. Donc eɓe ndarii eɓe ndarii en wonaa yejjitaaɓe ɗum il faut yimɓe paamol men yejjitaaka haa e nokku e programme uji fuɗɗiiɗi waɗeede toon ɗi. Kala ko waawnoo heɓeede heen kala to inondation wanno kusam wanno ɓe ndariima heen ɓe mbaɗii heen ko ɓe foti waɗde. Eeyi heddiino kadi haa jooni ko continue. Eeyi no musidɗo haaldini won pommuuji nan ɗon ko ɗinni poti fewniteede ko goonga. Eeyi kono haa jooni ngonɗen tan anani koye laamu kesu ko jooni ko jooɗii jooni ngo fode fuɗɗii liggaade programme makko. Eeyi il faut ko enenne kadi mballitoɗen muñalen ɓe aussi anani eeyi ɗum ne kadi c' est important yimɓe kaala ɗum. Mbimi eeyi so dim way jafuɗa mi taƴanima. eeyi a wi ene wawa ko jayndeli ɗi mataw goni ɗi mbaɗiraɓe ɗum no foti wonirde bo kaali tan ko Dakar goppi ko heddi ko. Joni an a wona jayndiyanke kono ƴeew o hokkiɗo en yimɓe kala keɗiɗo ɗo en a hokki ɗum information mo gandanɗa hoore ma holko kewi Fuuta holko nawa Fuuta. Joni noon beele jayndiyankoɓe ɓe haala mabɓe fotani haalede kala ko kewi e Sénégal wotoɓe mbadda heedi heeda ɓe kaala ɗum ɗo ɓe goppa ɗum ɗo ɗum ɗon ne jayndiyankoɓe ne poti hollitede ɗum paama Sénégal fof ko Sénégal meɗen. kala ko kewi e Sénégal ɓaari jayndiyankoɓe ene nokkuji he fof oɗo
ko mbiɗa ministére yeehi ha Fouta waɗi ɗum ɗo ministére jaaɗo yaade jayndiyankoɓe ndeka ɓen jayndiyankoɓe bon mi anda kam so tawi mi yi walla goɗɗo yi ɓen jayndiyankoɓe ene poti saktude ɗum so ɗum saktanoma joni ɗiɗo haalullaji garɗi joni kaletake eyyi ko ɗum ɗon tan jinnomi wiide hen eyyi no kalduɗa ni ko gonga Abou mataw kamɓene koye programme uji mabɓe tan eyyi waɗata kamɓene mbiye ko ɓe ƴefta information ko kamɓe nganndunoɓe cuɓorto information ngaji mabɓe kono kam kala ministre nde yaara hay nde o yaara nde kanko Benoît Sambou anani équipe jaaɗo e makko fof anani ɗum mboɗo wawi fettade ɗum équipe yaade makko équipe RTS yaade makko eyyi no mbirumami ni kadi Aboulo ene yimɓe wonɓe parti o yimɓe wonɓe laamu ngu eyyi ɓe jeehi ko yeesam anani ɗum ko hunde nde ngannduɗa wande machallah jarama eyyi heddon ɗon ko jayndeli ɗi c'est vrai que ene foti wasde hannude tan information mumen anani e Dakar e nokku goto eyyi kollira information diwan o fof eyyi so diwi ɗum jinnomi haalde seeɗa tan eko Ousmane haali ɗon joni ko wonde ko yimɓe jiiɗi wadde ɗo henna samedi garowo so Allah jaaɓi eyyi ha joni kadi gonɗen tan koye ñaganade anani Sénégal naɓe anani eyyi kadi minen kam amin jogui njort eyyi nguɗo laamu keso eyyi kala fistine mbawɗo waɗede hen ma Allah wutte mbawɗo waɗede hen ani ma rewne ko foti rewde ɗo rewal lawol inchallah yo Allah waɗ ɗum eyyi ɗum ko hunde nde ngannduɗa hunde nde janna kala fodde heɓde diwan poɗɗo ñaldede foof ma heɓ keɗal muɗum yo Allah waɗ ɗum eyyi ɗum ko hunde nde ngannduɗa aɗani amin janana ɗum bisimilla eyyi par ce que hannde Sénégal ko laamu kesu ko jaɓɓal kesal d'accord ɗum ɗon ma yimɓe radio ngar balla Sénégal naɓe ma en garo e nden ɗon toɓɓere so Allah jaaɓi banggue laamu ngu ko ngu golli ko ngu gollani ma en garo e yewtere mum so Allah jaaɓi inchallah ɗo hande ɓaari gonɗen tan koye affaire inondation inchallah bon information ma waɗi fayida intervention ma vraiment min beltima hen no fewi so Allah jaaɓine kadi guilɗo ha yesso ma en garo e gueɗe laamu keso ngu so Allah jaaɓi inchallah eyyi merci on jarama an jarama vraiment min beltanimama no fewi ceerno Ousmane bisimilla hade yimɓe noddidde bisimilla noto bisimilla bisimilla jam hiiri Poulam kiire jaam mawɗum alhamdulillah jam tan tabarikalla machallah jam to ni mawɗum machallah alhamdulillah mawɗum alhamdulillah bisimilla ko musidɗo cakkiriɗo haalde o ko haali ko eyyi min de kam Allah de andi wono min gam mi gonɗinani eyyi min gonɗimi tan koko jiimi e bisimilla ɗum ko woni yesso daɗani guite so Allah jaaɓi eyyi aɗa andi neɗɗo fof haala ko haala miijo muɗum eyyi ko faate ministre walla ko faate premiére dame waɗa cortége muɗum yaha ha Fouta 2TV ne woodi RTS ne woodi TFM ne woodi téléji ne mbayno leydi e Sénégal hay télé gooto hollirta min ɗum mi gonɗinan ɗum ɗon bisimilla ko yiyande ma individuellement noon eyyi ko yiyandam kalami ko yiyandam non ko yiyande ma ko gonga way eyyi individuellement noon neɗɗo ene wawi yaade mbaɗono Ousmane ni ene wawi haɓɓude bagage muɗum waɗa otoji nawa ɗum ko anonymement o nawi bisimilla ismaila kono ministre walla premiére dame yaha faya Fouta walla faya région goɗɗo holliraka min mi gonɗinani ɗum ɗon bisimilla makki nde o acci nde o ummi Afrique du Sud o acci o waɗi conférence o heɓi ministère uji makko to
aéroport ɗo o yewtide maɓɓe balɗe tawi heen o waɗi ko botuuji makko kanko e ministére uji makko e nder jammaako o waɗi tourné e nder Dakar diwanuuji ko fuɗi ko fof o yii ɗum holliraama premier ministre holliraama ministre de l'intérieur holliraama donc pourquoi ministre ummo Dakar ene waɗa cortège muɗum ne yaha walla première dame ummo Dakar ene yaha Fuuta min no gomɗinani ɗum ɗon e bisimilla Allah jarama jarama merci assalamu aleykum merci wa aleykum salamtullah pullah a jarama ceerno Moussa noddali ɗi kam puɗɗima hewde seeɗa kono so tawi on jiɗɗa wattude seeɗa eyyi wonko jinmi wattude hen seeɗa par ce que e nder haalullaji meɗen toujours sen keɗima tan eɗen jeeya goto fof no ƴeewa fottande banggue muɗum hen saahaji o banggueji goto fof banggue mo jeeya min kam Allah no settani kam yimɓe fof bisimilla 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 way ko min Sérif Dianon noddi ay eyyi ko yinnode tan mi yiɗa kam wona dugo par rapport e ko musidɗo wi gonɗinani ko mataw wondi ko famani haalam no mbimomi mi wiyanimo Mariame Faye yeehi toon mbimomi ko fondation Mariame Faye servir le Sénégal yimɓe muɗum jeeyi ɗon mbaɗi caravane eyyi fonnoɓe kala to pusam wonno fonno wadde ɓe mbaɗi ko foɗanno wadde mbimi kadi ko Aboulo ministre de la communication yaade délégation ɗum o waynano jalti hay tele ni ɗum jalti hay tele d'accord merci yaade délégation nawi kala ko fonno nawede ɗum ko hunde nde ngannduɗa wonde d'accord eyyi ko heddi ko noon le ministre de l' agriculture kañum yeehi wona caravane ƴeɓɗani caravane eyyi il faut kadi yimɓe paama ko min jaɓɓal laamu nguɗo wona laamu hollirde won geɗe kewɗe ɓe mbaɗa taw ɓe gollirta eyyi par ce que ɓuri wonde hen important o ko ɓuri hen wonde nafoore ko fodɓe hebde eyyi d'accord merci a jarama jarama mbaɗane taw holliraka téléji yaltinaka waɗaka spectacle d'accord merci beaucoup a jarama eyyi ko ɗum ɓuri wonde hen important o voilà merci beaucoup a jarama bisimilla gonɗo e ligne ga bisimilla ma allo assalamu aleykum wa aleykum salamtullah mbaɗon kiire joom jam toon tabarikalla machallah no mbaɗɗon miijoji ko mawɗum alhamdulillah no mbaɗɗon bone kirade tabarikalla machallah alhamdulillah ko musidɗo musidɗo wiyete ko Ismaïla Sarr noddi ko Saint Louis bisimilla ma Seydi Sarr yo andi ko Pulaar wi ko meeɗa mayde so mayi anar huttoɓe andi ɗum ɗo wonnode jewde en kewani ɗum wadde e ɗum softini no feewi softini eyi yo Allah yo ɓeyda amin ya Allah amin ko adi fof bisimilla kamɓe musidɓe wonɓe ɗon ɓe bisimilla maɓɓe bisimilla jarama eyi to fate ko banggue lowdi kono kanko musidɗo nelal ngal addiral ko gonga so tawi Sénégal dañi caɗele ina foti wallede leydi fof gondi aduna so dañi caɗele ina foti wallede nde wonno so ɓeɗɗo wallama tawata ko ronkiti ronkiɗɗo fof noon yiɗi wallede eyyi heddi noon ko so tawi ji eɗen peŋa ɗeɗo jewɗe tan Pulaar wi ko faya jamma fof koye mum woni
so neɗɗo ñaagama ballal jecinta eyyi ko faade e ballal Dakaru Dakaru ko aduna woni ɗon ala région gonɗo e Sénégal mo neɗɗo mum ala e Dakaru won wonɓe Fuuta hannde nane Dakaru min jooɗi so ɗo ballal are Dakaru ɓenne ma keƴi hen eyyi so feloore noon ene wona feloore wonata koye heɓoɓe jejjiɗo bandiraɓe mumen heddiɓe eyyi façon no foti wallirede ko ngannduɗen haa ɗo gonɗen ɗo mawri kay wona galle sumi wona laana yuwi ko leydi ne walle ala diwan gonɗo e Sénégal mo laamu jooɗaki hen ma woni ko gouverneur huufi région o ma woni ko préfet huufi ɗum ma woni ko sous préfet huufi ɗum ma woni ko communauté rural huufi ɗum ɗum ɗo noon ko ɗum ɗo woni laamu ɗum noon kala diwan boomiɗo alay saago préfet o walla gouverneur o walla communauté rural o waɗa décrété ko wiyete cellule de crise so tawi cellule de crise waɗama décrété région no wodno gouverneur timi ɗum ko gouverneur o waɗat déclaration de sinistre eyyi ɗum noon woni so tawi balle ɗe keɓama hewde majji e famɗude majji wona Dakar tan booma ɗum noon soɗe ngari bureau timɗo ɗum o ko kañum foti ruttade ministére de l' intérieur ƴeewa damanduji crise garɗi ɗi région par ce que région ine wawi bonirede wuuro woto région ne wawi bonirede 40% e surface muɗum région ne wawi bonirede kañum foof eyyi ɗum noon balle ɗe ɗe bonata so tawi balle ɗe noon ɗe ɓaggama to banggue politique eyyi ko parti ɓurɗo ɓaɗade laamu ngu tan ko ɓen balle ɗe ɓe heddiniɓe hay hunde keɓata eyyi mi rokka yiiru tan en 89 nde Mauritanie e Sénégal guɓɓodiri mission ummima ɗo e dow inde dental Fuuta Tooro yeehi wicciɗi kamuji ɗi poɗɗi yiyeɗi fof duggi Thiés ha yettoye Wourossogui eyyi kono kala ka garaɗo kañum hollitta tan ko hay hunde nanata tan koye radio ji ne kaale kono kañumen keɓani hay hunde ɗin kasiraji ne goodi nana pilma dental Fuuta Tooro jogui ɗum kadi ko jomumen tigui rigui namdeteɓe kañumen kaldata produit mumen wonen kadi komin jiiɗi guiɗe amen nden hitande balle ngari ha heewi ɗe ummi ko Arabie Saoudite ɗe ummi ko wayno Gabon en hay Europe neldi ko wawi eyyi kono so tawi ari jiyata kantota si woɗi tati dalli totte daagoji ɗiɗi totte kilo buɗa haali e radio wiya ha balle hande nawama Fuuta kaadi e kara e kaja kono wallaɓe ɓe kañumen e koye mumen kañumen keɓata kaalirɗe ɗe saabu kaala ko balla ko no sifori hewde mum e famɗude mum ko walluɓe ko ɓen tan kaalata eyyi kono kay ballal ngal neɗɗo kala ɗo wawi wonde aduna mawri ko omo noro inde neɗɗo so tawi o dañi caɗele omo yiɗi wallede kadi omo foti wallede eyyi ɗum noon heddoro tan ko ballal ngal no foti leɗorade eyyi sa yi noon yimɓe ne paaya tan ne mbatta accent mumen doole men fof e Fuuta ko andude hande Sénégal fof Fuuta ɓuuri welsinede eyyi min kaalowo hande jeyami ko hakkude maaji guese maaro ndemono toon fof puusi ha laaɓi joolima eyyi kono nana ɗum tan ko jeeyaɗo e wuuro he télévision wiya guese men yoolima boni gasi eyyi kono ɗum jeyatake e bilaji ɗi ganduɗa information général ha
mo ala correspondance régional hande enen fof hande ko famdi ko fof ɓooro men hande mi ƴeewa RTS ne ƴeewa 2TV wonen ƴeewɓe téléji goɗɗi wonande jogiiɓe ɗum eyyi ɗum noon so tawi ɓe mbi jiyaani nanaani eyyi ɗum ene waawi tawa koɓe neɗɗo kam so wiima yiyaani nanaani tinaani o wona waawaa ɗum ittude ɗon eyyi ɗum noon jaafoɗon tan banndiraaɓe naata alama moƴƴi eyyi ha jooni a jarama Seydou Sarr merci beaucoup bismillah alama moƴƴi bismillah gonɗo e ligne assalamu aleykum wa aleykum rahmatullah no mbaɗɗon jaam tan tabarikallah mi salmini on eyi bisimilla oto musidɗo noddi ko Kray bisimilla ma o min Cillel Seydi Ly Cillel Ly bisimilla mi salmini hoɓɓe ɓe bisimilla ceerno Fimba mi bismima ɓe bisimilla e belti e ndeɗo jonde alhamdulillah kono ñaagui bandiraɓe hoto mbat politique kadi hoto jaɓodire koye mumen ganduɗen ɗo ko jokkere enɗam wallahi e kadi kala ko neɗɗo waɗi waɗani ɗum hoore mum wawi waɗa ko ɓiɗɗo Sénégal ken Sénégal laaɓi kadi ken enen fof ken yimɓe kala ɗo neɗɗo ɓaari woɗɓe enen mballa en enen daran ɗen ko so neɗɗo dañi ko neddi ko Fuuta enen moƴƴi so neɗɗo neddi ko Dakar enen moƴƴi ɗo wawi wonde fof tan yo neɗɗo wat fayida e hoore mum wallahi gonga eyi ɗum tan ñaaguimi machallah e kadi mboɗo yiɗi ñaagade hunde kadi peut être mi wona hors sujet e affaire e toɓere he ala caɗe bisimilla e ko affaire communication e kadi mboɗo sikki ɓaari consul o kañum jooɗani en ɗo o neli yimɓe kadi en beltima kono mboɗo nelko ɓe o neli ɓe enen fof eɗen jinno waɗa sahaa kanko o ara walla o nela neɗɗo makko koolaaɗo taw ene waawi jaabaɗen ko kaaleten ko sabu ko enen fof nguuru ɗo eɗen jibini ɗo eɗen taanni ɗo kono won affaire kayitaji ɗen paamaani e kadi wona neɗɗo fof dañata yaade ha consul o ari oɗen émission mum posen question ngaji goto fof ha ko weñori ɗum haala o jafto ɗumen wona ɓeydare